Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, kadi en ngartii kadi e winndannde men hannde. Winndannde hannde nde noon ko jokkande on karfeeje ɗe, tawde Allah walliino on, on njanngiino karfeeje limtoɗe. Ɗo jooni ngonɗaa koye walleede holno mbinndirta, tawde a waawi janngude karfeeje ɗe. Holno mbinndiranmi karfeeje ɗe haa sañoo wona konngol? En cuwaa taw masde. Hade ma masde taw, yaha taw a dañii kaɗa masa. Ko njanngataa ko e heewde mi habriino mo, alkule ɗe e heewde woni ko njanngataa heen ko ɓuraani 28 harfeere. Ɗum wiyetee abajada o, mo Qur'aana Arab. Ko 28 woni heen. Ko ɗum winndiraa kaamil o haa timmi. Kala deftere waawnde winndeede to bannge Qur'aana walla Arab, ko e ɗeen karfeeje iwata nde waawa winndaade. Kala ɗemngal noon waɗanaa noon. O sahaa en njanngaten ko Qur'aana Arab, limto muuɗum. Waɗde tawde on kollaama gootal gootal ngal, jooni noon koye faati he ngonɗen waɗde ekko o. Faati he ko heen ekko ngo rewata, ɓura yaawde. Tawde mi habriino on, ko ɗe 28, fodde alkule 21 ene coomi e nder Faatiha he. Ndeen noon, waɗi so en njanngirii Faatiha o, so timmii tan, tawata ka dañii heen 21 ngartii e nder Faatiha a tinaani. Kadi jaŋde maa nde ɓurata yaawde. Ko ɗum saabi moƴƴuɓe ɓe, ɓe ngadii jannginde yimɓe ɓe baa sey e nder Faatiha he. Nde wonnoo ɓe nganndi Faatiha o ene mofti heen karfeeje 21 yaawa. Ndeke noon, so a janngii Faatiha a waawii tan, anndu karfeeje 21 njaltii ɗoon. So a janngii kadi Falaqi e Naasi, joyi njaltii ɗoon. Ndeke a faami ɗiɗi keddini ma. Ndeke hakkunde tan Faatiha e Falaqi e Naasi, karfeeje 21 ene e Faatiha, e nder Falaqi e Naasi, joyi nani heen, waɗde a faami iddi ko ɗiɗi. Ɗum ne, so a janngoyi Almasraha tan, tawa toon ɗiɗi ɗe gasi. Hankadi wona kadi a gaynii ko janngetee ko. Heddoo noon, ngannda harfeere nde, so adiima, holno mbinndiranmi nde? So woni hakkunde binndol, holno mbinndiranmi nde? So woni sara binndol, holno mbinndiranmi nde? Kayre tan, so nde teeli, alaa mo nde wondi hay gooto, no mbinndiranmi nde? Ko ɗum noon woni addi noon binndi ene mbinndee, ɗi juuta, koko sañaa ko woni ɗoon. Kono yaltaani kam abajada ma mo njannganoɗaa o. Yaltaani abajada ma, yaltaani abajada ma mo njannganoɗaa o. Yaltaani abajada ma mo njannganoɗaa o. Kala ko winndaa, heewde e famɗude, a waawaa winndude ko yalti abajada o. Wa amma masɗe ɗe keewaani, masɗe ɗe keewaani, alkule ɗe keewaani. Teskuya ma tan wonata heen, njaawaa faamde, njaawaa anndude. So a wiino aɗa heñoo noon, ma yaw gaynude, a faamataa. Waɗde njaaron jam jam, seesa seesa, hattaama gollaade, njaawaa winndude, tawa aamataa. So heewi tan, a aamat winndude ɗum. Ɗum saabi ene mbaɗa jam jam. So en mbaɗii nani henne, so en mbaɗii nani henne jooni ɗo, ɗo ngaren ɗo, ngadden kuɗol ngol, ayi, alluwal ngal nen. So en mbaɗii ni, ɗo jooni, aɗa anndi kam, a janngi ko wiyetee oɗo baa. Wona a janngiino siiñiiji nani. A janngiino miim rako. Ko ɗo keɓnoɗaa baa siiñiije ay miim rak. Gasi nani. Ɗo tan keɓɗaa ɗum. Haqqille ma waasa woɗɗude. Haqqille ma waasa woɗɗude. Aɗa sikka ma taw ko njanngataa ko, ko fijirde, alaa. Ay oɗo baa gooto mo njannguɗaa, denndaangal ko janngetee e baa e heewde, ko ɗo tan haaɗi. Ɗum saabi no mbaɗanmaami ni, ƴettanmaami baa o, mbaɗanmaami ni, haa nganndaa baa oɗo woodi, walla so woni hakkunde waɗani, so woni sara o waɗani, kanko tan ɓolo o waɗani. Ko ɗo ko janngetee e baa haaɗi, mbino maami hanki. Siiñiijo o, so adiima yo waani, hakkunde yo waani, sara binndol yo waani, alaa mo wondi hay gooto yo waani. Gasi. Miim o ne, so adiima yo waani, hakkunde binndol yo waani, ay sara binndol yo waani, alaa mo wondi hay gooto yo waani. Gasi. Ko ɗum ɗo tan njannguɗaa. Heewaani ñallaa heen ñalawma gooto, hankadi wona a sirtii ko wiyetee baa, a sirtii ko wiyetee siiñiije, a sirtii ko wiyetee miim rak. Ari ardi. On sahaa noon mbaawaa wiide ɗo wiyetee baa, ɗo wiyetee siiñiije, ɗo wiyetee miim rak. Hankadi a anndi baa, siiñiije, miim rak. Baa, siiñiije, miim rak. Jooni so a wiyaama ya momtu ɗum ɗo, momta ɗum ɗo. Eyi. Gasi. Jooni so ari noon, mbiyeɗaa ya janngu, mbiya ko ɗo wiyetee baa, ko ɗo wiyetee siiñiije, ko ɗo wiyetee miim rak. Jooni noon ɗo henne, ɗum ɗo fayi dow, ko ɗo nganndanmi baa e jeburu baa e baa joorɗo. Gasi. Ko ɗo nganndanmi siiñiijo o, so adiima siiñiije, hakkunde siiñiije, sara binndol e sirni siinara. Gasi. Ko ɗo nganndanmi miim o, ko janngetee miim e heewde. Gasi. Alaa ko yalti ɗo miim. Woni tan ko miim so adiima hakkunde ko miim. Woni sara binndol miim rak, miim rak. Ay jooni mbiɗa baa siiñiije. Hoto tawɗaa siiñiije o hakkunde, a wiyataamo siinara. Miim o, hoto tawɗaa ko sara, mbiɗa miim rak. Gasi, miim rak. Ayi de, ɗo kadi momten ɗo. Tawde en paami ɗo hanki wonno, wadde ngaren, ngadden alif, ayi ɗo ko laam woni ɗo. Laam o arti wiya laam, laam. Ayi, e haa saqiiru. Ayi, a heɓi joyi, tati nani. Hanki tati njanngunoɗaa. Hannde kadi a heɓi alif, laam, laam haa saqiiru. Ɗum wiyetee Allahu. Ngara noon, mbaɗa ni. Alif. Alif e heewde ko alif tan woodi. Alif woodi. Tawaama hakkunde, mbiyaama alif jowiiɗo. Tawaama sara binndol, mbiyaama alif taƴƴo. O waɗa ni, mbiyaama tiiginte. Gasi. Alif ne, ko janngetee heen e heewde, ɗo haaɗi. Ɗo haaɗi. Ngarna laamu. Ay, so a waɗii ni, so adiima, ko laam. Hakkunde binndol, ko laam. Waɗi wiya laam, laam. Ko laamu ɗiɗi ndewondiri, wiya laam, laam. So woni e sara bindol noon, mbaɗaa mo ni, mbiyaa mo laamara. Ay, laamara. Alaa mo wonti hay gooto, laamara. Ay, ndeke a faami? Laamara. So adiima, ko laam. Hakkunde bindol, ko laam. Sara bindol e sernim ko laamara. Jooni noon, ɗo noon, ko laam o mbaɗɗa e allif, mbiɗa laam e allif. A jangin allif, wadde ko laam o e allif ndendinɗa, wiya laam allif. Ɗo ne ko laam woni ɗo, laam woni ɗo, nanɗo hen nder allif nder makko, wiya laam colal. Ay, laam o nani haa gasi, allif o lamba nder ga, wiya laam colal. Ɗum ɗo woni ko laam jangata. Gasi, ɗo woni laam ko jangata fof ko laamuuji ɗo kaaɗi. Mawni laam, walla laamara, walla laam allif, walla laam colal. Gasi. Ɗo no haa saqiiro o, so adiima, wiyete ko haa mawɗo. Hakkunde bindol ko haa mawɗo. Sara bindol noon ko ɗo mbiyatama haa saqiiru. Ay, haa saqiiru. Alaa mo wondi hay gooto, mbaɗaama ni, wona haa saqiiru. Ɗo noon ko haa saqiiru, toɓɓe ɗiɗi ɗe ngona dow heen, mbiya taa saqiiru, ko gootum, taa saqiiru. Ay, taa saqiiru. Ɗa ko so alaa toɓɓe, wiye haa saqiiru. So toɓɓi, wiye taa saqiiru. Ɗo tan jangata taa e haa. Ɗo so ɗiggi, hankadi Allahuma o holliima allifaaji no poti. Laamo, a jangi heen laamuuji no poti. Haa saqiiru o, a jangi heen haa'uuji no poti. Gasi. So renndi noon, ay allif o, allif o nani, ay laam nani mbaɗɗa, e laam goɗɗo, woni laam laam, ngadduɗa haa saqiiru o, ay woni Allahu o. Wadde kañum woni ga, ɗo woni allif o. Ay, ɗo allif o nani. Ay, ɗo ko laamu ɗiɗi ndendinaaɗo, mbiya laam laam. Ay, laam laam, ko laamu ɗiɗi ngonɗo. Ay, ɗo ko haa saqiiru o nani. Ɗum woni allif laam laam haa saqiiru. Ay, allif laam laam haa saqiiru. Allif adi. Ko laamuuji ɗiɗi ndendinɗa, mbiya laam laam. Ko laam tan e laam woni, woni wiya laam laam haa saqiiru. Tati njannguɗa hannde. Tati pet njannguɗa hannde. Allif o e laam tan haa saqiiru njannguɗa. Hanki njannguɗa ko baa e siin e miim. Hannde ko allif e laam e haa saqiiru. Wadde balɗe ma ɗiɗi ɗe tan, a heɓi heen jeegom. Yaawaani. Yaawi. Kono so a faamaani tan, mbiyata ko jannganmi ko de ko bolle puyɗe. Sabu mi janngi ɗum, mi janngiti ɗum, alaa, ngonɗa koye fammineede haa paama. So a janngoyi haa mawɗo, ngannda e haa saqiiru ko gootum, e taa saqiiru ko gootum. Nani, hade ma janngoyde taa saqiiru e taa joorɗo, ɓe ngannuma. Aɓe ndenndi taa saqiiru e taa joorɗo, wonaa gootum. Hay so limoore maɓɓe, ay taa saqiiru o ko joyi limata. Nde wonno o abbinaa koye haa saqiiru. Ay taa joorɗo ko 400 limata. Ay, wadde a faami wonaa gootum. Kono fof ko taa won ɗon. Taa saqiiru, taa joorɗo. Kono en cuwa arde taa joorɗo he, ko haa tan paama taa saqiiru e taa joorɗo. Taa saqiiru, taa joorɗo. No mbiruɗa baa joorɗo ni, woodi ko baa joorɗo e taa joorɗo. A faami? E faa joorɗo. Ɓe mbiyete joorɗo. Baa joorɗo, taa joorɗo, faa joorɗo. On paami noon de? Alhamdulillah. Jooni noon, ko caggal maɓɓade haa ma haal ceerno. Eyi. So eɗen paami ɗo, momten alluwal. Hankadi noon en paami, en mbaɗi ekko, en nganndi. Hankadi noon so en mbaɗi ni, men paam allif, men paam ko ɗo e ɗo laamuuji ɗi ndenndina, e haa saqiiru wiya Allahu. Allif o noon, Kanko alif oɗo gooto, kanko so woni hakkunde alif joyi ɗo mbiyata mo. Tawɗa mo ko sara alif taƴƴo, ko taƴƴo haala ka. So waɗi ni, ko tiiginte. Gasi, ɗum woni alif jahooɗo no. Sa ari e laam he, laam ne woodi ko laam so adiima, e laam so woni hakkunde. Sara noon mbiyata mo ko laamara. Ay laamara. Gasi. Wadde a anndi so adiima hakkunde innde nde ko wootere. Ay laamara e so woni kañum gooto, laamara. Ay ɓe nanndi. Wadde woni ko laam tan e laamara. Ɗo noon ko laam e alif ndenndinɗa. Laam o e alif o ndenndinɗa. Ɗum woni mbiya laam alif, ay ko laam e alif ndenndinɗa. Mbiya laam alif. Ɗo noon ko laam o mbaɗɗa haa ngaynuɗa, mbaɗɗa heen colal ngal, mbiya laam colal. Laam colal. Laam alif o, saɗa janngoya la uqsimu en, la ilaha illallah en, ma yi heen laam colal ngal, ma yi heen laam alif o. La ilaha illallah, ma yi heen laam alif o e laam colal ngal. Ɗum noon waɗi sa wawa ɗo henne, to windoyama a janngata ɗum. A yi winde la ilaha illallah, ilahin nasi. Oɗo sa annda ɗo, a yahata. Ɗum noon wadde ko jannguta ko, kañum arata yeeso. Ɗo noon wonata ekko ngo, aɗa ekkito ko mbatta ko, ay laam gasi. To bannge haa saqiiro o, on ne so adiima e bindol, wiyete ko haa mawɗo. Hakkunde bindol, wiyete ko haa mawɗo. Sara bindol on, ɗo mbiyatama haa saqiiro, ay. Ɗo koye sara o bindol woni. O wiya haa saqiiro, woni wiya alif, laalo haa saqiiro, ay. To waɗama ko sara, mbiyama haa saqiiro, gasi. Kanko tan gooto noon, o way kono zéro ni, mbiya haa saqiiro, gasi. Ɗo kay ni, ene nande e makko noon, pour janngo e jam, foftima laawol gootol ta saqiiro. Wonno haa mawɗo ta, haa mawɗo ala ta saqiiro. Haa mawɗo toɓɓetaake. Ko haa saqiiro toɓɓete. Ɗo noon, ene nande e makko. Ay, a jannginata joorɗo e joburta ma janngoy ɗum, ko gootum. Wadde o ɗi taw ɗiɗi nandi, kono noon ɓe ceerti. Oɗo ta, ta saqiiro, kanko o abbina koye haa saqiiro. Hay limore maɓɓe so ɓe limoyi, aɓe lima joyi. Haa saqiiro ko joyi, haa mawɗo ko joyi, ta saqiiro ko joyi. Ko ta joorɗo e joburta ko 400. Ay, ɓe ceerti, ɓe ceerti 405 wona gootum. Kono noon so bindol to noon, ta saqiiro abbina koye haa saqiiro. Ɗum woni wiya ta saqiiro. Ay, haa saqiiro, ɗa ko haa mawɗo. Haa mawɗo. Ɗum ɗo jooni, fof so rindi, ene heewi e gite ma, kono yaltaani alif, laam, laam, haa saqiiro. Ɗo tan, ɗum kaa ɗo haala fof e heewde, kañum tan lumbi ɗo. Ko haa tan paama, ko njanngata ko, a yiya ɗum e deftere he, ene yaha ene arta, ene yaha ene arta, cikka ma to ko njanngata ko ene heewi, taw ko limorde tan woni e haale ene haalte. Ɗum noon wadde, hoto woɗɗin haqqille ma o. Jooni han kadi noon to ɗen nganndi ɗo, kadi ɗo kadi ƴetten ɗo kadi, ekkoɗen ɗo, hade men janngoyde. Ekko ngo adoto jaŋde. Ekkitaade huunde haa mbaawa, mbaawa noon janngude. O sahaa wona ko ekkuuji mbatten, ekko ngo nan ɗoon, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañotoɗa njannga ɗigga. Mbaañotoɗa njannga ɗigga. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reenu, yo Allah gondiɗo. Ni tan, nani, ngaccuɗa kadi ɗon ko maɓɓo ngo accaani taw, kadi mbiɗa kadi njooɗo on njanngaani.